weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique weltare tv takusan yoni to mbaña to ferala to haymedada to dabbe to dabbana to windiga to ñaabina to jawaldi to gurela cooga to hijaja to tampidaro to burgoduna atene to lewe to buubu awdi ko on takusan juula ha e nder galle ceerno Abou Diaba Sow to belel gawdi wurnaya ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabaruji menen to leydi Mauritanie kono ex directeur général woni gonnoɗo directeur général banque nouvelle banque mauritanienne biteɗo Abdallah Bahi Ahmed coknoɗo guila lewru mars 2021 o woppitama ha laaɓi o yalti kaso to leydi Sénégal ma jaaha to Saraya ne tawe sunare mawde no fewi jaltugol aduna aljuma hanki o yimɓe nayo tato rewɓe e sagata gorko goto tawa kadi ko nokkuji woni gasɗe toɓe gasanno kangue mabbi e mabɓe to leydi Mali laamu leydi Mali e kala saaha ene jokki kay tekkinde nden ka ikkisala leydi muma ɓe jaɓɓima e oɗo saaha joni avion ngaji keesi e hélicoptère uji keesi taw ko hélicoptère uji de guerre ummorade leydi Russie to leydi Burkina Faso koni koɓe leydi ndi ɓe mbaɗi libéré ɓe goppiti ɓe mbaɗi tigui ha woppita fodde capanɗe jeegom e nayo debbo wondude capanɗe jeegom e ɗiɗo debbo e sukaɓe ɗiɗo biftinoɓe bilinoɓe juuɗe sebbitiɓe to leydi Niger ko aljuma hanki o fuɗɗi ñawore ɓen yinnoɓe nder guide laamu Mahamadou Issoufou to leydi Conakry to ne uddittono aljuma hanki o ko ñawore nogas jeegom o saggata taw ko jeeyaɓe e régime Alpha Condé tumaɓe wargoji fodde temedde ɗiɗo neɗɗo to leydi Gabon ma en kaala jaltugol aduna ministre mabɓe des affaires étrangères bisimilla mon e ketki hotodirte joni piren pacciren. ceerno Djiby Sy ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa ceerno Djiby Sy ko labɗo reedu malaɗo wone jaadindo ɓalawal e danawal kala ceerno Djiby Sy komo Allah luɓiri gandal hande cafro rafiji kewɗi ɗi jiiɗa cirol ceerno Djiby Sy ne safra wonduɓe kista wonduɓe fibroma dogam cité rewɓe ɗon koɓe sowade rewɓe dartoraɓe kala ceerno Djiby Sy ne yawrana ɓen worɓe ustoraɓe goragu yawɓe yitede koye mumen ceerno Djiby Sy ene yawrana ɓen rewɓe sattoraɓe dewle e worɓe ɓe arsigaji men kippi ceerno Djiby Sy ene jogui pegge usula ɓeydoje arsigaji bonnoji dabaruji pirtoji dabaruji bawɗi neldede e kala leydi e kala nokku to neɗɗo woni ceerno Djiby Sy ene andina dendagal kilineɓe mum kala leydi kala wuuro kala continent to mbawɗa wonde so tawi on pamodiri leɗɗe ma e safruji maɗe mbawi yettade ma hano hannirta ni ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe e fannuji tati hen fannu goto sa hutorima ɗum fodde 13 rafini yalta ma ha laaɓa fannu goɗɗo so tawi a ƴetti ɗum 19 rafini yalta ma ha laaɓa fannu tataɓo waddete koye gawri samme walla gawri ndemiri so tawi a waɗi no wirumani fodde temedere rafi ene yalta ma ha laaɓa ceerno Djiby Sy ko bawɗo listihara so wannima listihara cikkata ko inde nder ɓerde ma o woni ko inde ma inde nene ma dokkatamo o haala ko woni nder ɓerde ma ha mbiya yoni ceerno Djiby Sy ne andina dendagal kilineɓe mum e oɗo saahaji no tawe to wuuro men wiyetengo Djoum omo tawe to wuuro wiyetengo Djoum to legal biyetengal Wuladu Beeri waɗɗani juma Mouriden kala jiɗɗo jokkodirde e ceerno Djiby Sy e nder leydi Sénégal numéro makko ko 00 221 78 163 24 82 so tawi noon ko jiɗɓe neddude haalisaji men wannede listihara leydi Sénégal e dendagal e ɗele taari leydi Sénégal kala ko 2000 francs woni temedde nayyi mbuuɗu so tawi ko leydi Mauritanie ko ujunere mbuuɗu o guya ceerno Djiby Sy ne jogui numéro mum orange woni e numéro Wave ko 77 653 03 67 koye on numéro jokkodirta so tawi noon ko yimɓe jokkodirde e yewtidde ceerno Djiby Sy to hello makko WhatsApp ko numéro leydi Mauritanie
mbatta ko 00222 47 22 80 84 ceerno Djiby Sy ne wiye dendagal kilineɓe mum tawateɓe nder leydi Sénégal kala to mbawɗa wonde so Dakar so Touba so Richard tolla to Mbour to mbawɗa wonde kala so tawi on pamoniri haysa arani safruji ma e leɗɗe ma ne mbawi yettadema hano hannirta ni ceerno Djiby Sy ko labdo reedu malaɗo wune so tawi o yennama ka miskino safru ma ha mbiya wen kaw hay mbuɗa yoɓani ceerno Djiby Sy ene andina dendagal kilineɓe mum wonde base makko tawateɗo to Nouakchott ɗegal nitteka ene golla hano hannirta ni ene tawi ɗon miñi ko ene wiye ceerno Alassane Sy ceerno Alassane Sy numéro mum téléphone ko 32 62 04 99 walla mbaɗa 48 10 00 13 ceerno Djiby Sy ko labɗo reedu malaɗo wune mbadden danɗo faade makko. musidɓe tedduɓe funnangue hirnangue rewoy worgo sahale ɓaleri jam koye are meɗena gorel teya ko haako moƴƴo iwruken tokkorji nooro ari ko wallude ena e safrude ena ha moñi kala yiito hen hoore muɗuma gorel teya ko haako no haako wargani a ittade hen ko jamireɗa mbaɗa hen ndiyam ngulɗam aɗa yara aɗa yiito hen cellal ɓandu maɗa an joguiɗo AVC jogui cardiaque ƴiƴam dogata e ɓandu mum ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru ɗaɗi cukkiɗi jokkodire gorel teya ma yiito hen hoore maɗa a neɗɗo tuñiɗo mo yahata juma e jama mo jokkoyta en ɗama ngam koyɗi musoje koppi musoji dadorde musore sa jokkodire gorel teya joni joni keɓa hen ko laaɓi sa yiɗi hebde tongoje gorel teya walla site mabɓe mbawa janggande hoore maɗa ko jangga e gorel teya mbatta ko www.gorelteya.com ma yiyan hoore maɗa ñabboji ɗiɓe janti toon kala so tawi aɗa wondi heena jokkodira e tongoje gorel teya so tawi ko tongoje gorel teya gonɗa ko to leydi Mauritanie jokkodirta koye Ramata Mangana mbatta ko 00222 49 18 81 13 walla so tawi gonɗa koto Guriki jokkodirta koye Deniba 77 571 33 10 walla so tawi gonɗa koto Mbour jokkodirta koye Saydou Ndawa 77 388 21 88 walla so tawi koto Bonji gonɗa jokkodirta koye Salamata Ba 77 695 43 01 walla so tawi koto leydi France gonɗa jokkodirta koye Haruna Ngayda mbatta ko 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɗe gorel teya hewɓe cettima dañi hen jaam cafren koye men cafroɗena gorel teya dañen jaam kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie jaam ñalle moon musidɓe tedduɓe eɗen gone hoyre-biir capnogas e goo lewru siilto hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e tati habruji moon e ɗemgal pulaar e sawte he ko musidɗo moon silmana Ghalii Abuu Bah ene nanggani en karallagal ha mbawon yiide en to banggue nete e ɓosoje ko miñi men sehil men Saydou Abou Bah habruji men e ɗemgal pulaar koto leydi Mauritanie puɗorɗen jagorgal leydi Mauritanie kalfinaɗo ko fate gueɗe caggal leydi jokkodiral leyɗele hono Mohamed Salema Wula Merzougo o joddima aljuma hanki o to bureau ji makko e ambassadeur joɗaniɗo leydi Algérie e nder leydi Mauritanie hono biteɗo Mohamed Ben Attou o yewtidi o noon caggal nde o ummidi nde caggal nde ona yawti noon o joddima kadi e ambassadeur joɗaniɗo leydi Maroc e nder leydi Mauritanie hono biteɗo Hamida Chebara o jansuji ɗiɗɗi kala noon ɓe yewtidi ko heewi ko juuti kay ko fate gam yidde tekkinde kay jokkodiral e ñastade galle cehilagal gongal hakkude leydi ɗe ɗiɗi
jansuji ɗiɗɗi kala noon en tawtoraɗi hono directeur général des relations bilatérales to ministère des affaires étrangères mo leydi Mauritanie ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen ex directeur de la nouvelle banque de Mauritanie o biyeteɗo Abdel Bahi Ahmed Bouha cokonoɗo oɗo dumon kala o laccitama ha laaɓi o yalti kaso aljuma hanki o kono noon mawyoɓi tigui caution tekkude no fewi saabu kay ko 150 million taw koye limore yinde nde haalis kiɗo ɗum woni ko yoɓi on no hujjikinte makko noon woni avocat makko hono biyeteɗo Jafar Abim kañum ɓayini kabaru jaltugol makko e nder oɗon kaso nde demal kaso ngal uddita noon kanko Abdel Bahi Ahmed Bouha o tawi tigui yimɓe hewɓe guilay sehilaɓe makko e koreji makko e yaadiɓe makko kala ene ndari demal kaso oɗo taw ko arɓe jaɓɓademo o holliri hen weltare makko mawde no fewi Abdel Bahi noon ko kañum wonno directeur général banque biteɗo NBM woni nouvelle banque de Mauritanie ɗum noon ko guila mars 2021 ko guila nden o nanggano o soka e nder kasoji leydi Mauritanie omo sogdono noon e joom ngaalu goto woni homme d'affaires biteɗo Mohamed Limam Ibnu ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen Mohamed Cheikh la Ghazouani horejo gendi Mauritanie gonɗo e oɗo saaha jillu muɗum to wuuro witengo Tichit e nder leydi Mauritanie aljuma hanki o noon o waɗi inauguré udditgol radio wuuro Tichit ngo tawi ɗum noon ene jeeya koye activité ji battoji 21e édition tawi ko festival des sites patrimoine station radio ngo noon ngo udditi ngo koye ɗe tawe e nder wuuro Tichit ngo e hoore mum jaru radio ngo noon ene qime ha million ngaji sappo ene fawi temedde jeetati ujunere woni 10 millions 800 mille uguya taw koye limore hinde nde ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen ko ñande alkamisa nogas jeegoma lewru janvier hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas tati ndi gonɗen du ko ñande hen tigui hoore jagoɗo leydi ndi hono Mohamed Salema darto tigui hono jagoɗo leydi Mauritanie darto yeeso sarɗiyeji to suudu sarɗiji woni assemblée nationale leydi ndi addama to noon ko wadde déclaration politique générale gouvernement makko omo ɓayinto noon ma o daroto noon o haala ko fate bilan mo laamu ngu golli e hitande mayde 2022 nde o haala kadi eɓɓoje ɓurɗe jojjude ɓurɗe mawnude ɗe laamu ngu jogui wonande hitande wonande nde woni 2023 ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen ñande alkamisa ɓennuɗo o catala tajour waɗi lancement gueɗe payɗi no fewi fodde gueɗe sappo e nder wuuro e nder diwana Tichit ɓe dokkiri toon noon ɓe ko ardi kala ɓe dokkiri toon fo cartuji taw ko cartuji assurance maladie woni kanama ɓe dokkiri toon 390 foyre woni famille moni kala foyre hen kala wawi hebde ɗeɗon carte hano hannirtni toɓɓere ɗiɗi ɓe noon ɓe pecciri toon haalis kewɗo no fewi faade miskineɓe ɗen noon ko nder 160 foyer woni famille haalis o noon ene qime ha 32 million taw ko haalis limori ugoya e limore hinde nde toɓɓere tati ɓiri noon ko ballal ko fate financement direct faadi e ɓeena faade kayya e juma taw ko juma ɓurka ɓoyde nder wuuro ngo e faade mahdaraji e bibliothèque woni jangguirdu moftirdu defte jaaru muɗum ne qime ha 22 million taw koye limore hinde nde toɓɓere nayyi ɓiri noon ɓe dokkiri toon haalis kewɗo e mbadi cash tawi kadi ko financement wonande kayya financement projet ji e coopérative uji ene qime ha 12 million taw ko haalis ugoya e limore hinde nde toɓɓere joyi ɓiri noon ɓe dokkiri toon kene ɓe dokkiri toon temedere jeetati bouteille woni 108 bouteille de gaz ɗin noon ko gam e wondude difirde mum e gueɗe jaadoje hen kala ɗum noon ko gam yidde wallidde ɓeɗon miskineɓe ha jomumen kay mbatta hutorade gaz o hano hannirtani ɓe balli toon kadi 55 famille taw ko gollotoɓe e carrière uji ha e asoɓe lamɗam kala ɓe dokkiri toon brouettaji wondude pikkuji e peeluji e tiniji taw combinaison ngaji wondude e cuumorɗe woni maskuji kala ɓe mbawi rokkirde ɗiɗon famille aji hano hannirtani toɓɓere jeeɗiɓiri noon ɓe balli toon kene qime ha 33 foyre woni famille to wuuro witego wuuro witego Luoy data ɓe dokkiri toon noon tillisaji wondude e mbajjuji wondude e gueɗe taw ko wondude e basuji mawɗi moftoji ndiyam hen bâche kala taw wawi moftude
jodi ha tonoji ɗiɗi ndiyam wondude foyre kala kadi heeɓi temedde ɗiɗi ujunere taw ko haalisa uguya ɓe mbawi kadi udditde toon to ɓe jeetiɓiɗo noon ɓe udditi toon e nder ndeɗon falle 96 magasin taw ko magasin aji laamu gueɗe jeeteɗe hen taw ko gueɗe guura ɓurɗe sohlede taw kadi ko cogguji bewɗi ɗi laamu ngu yamiri yo jeeye foof noon koye mbaadi wallude miskineɓe toɓɓere jeene ɓiri nde noon ɓe dokkiri toon grillage uji kewɗi faade kay e ɓen remoɓe joom guese kala ɓe mbawi toɓɓere sappo ɓuri noon ko ɓe toon soutenir fodde temedere foyer woni famille fodde temedere foyre famille taw ko miskineɓe moni e mabɓe hen foyre kala heeɓi ha kene qimen ha 50 ujunere taw ko haalisa e limore hinde nde ɗeɗo golle kala noon koye mbadi kay yidde ɗoftude e wallude miijo horeje ɗi ndi jogini leydi ndi hono Mohamed Cheikh Ghazouani ha joni ko leydi Mauritanie ha joni kabaruji men e ɗemngal pulaar sen ummima to leydi Mauritanie koto Sénégal paaɗen Marie Le Pen ko debbo kañum ardi landa wiyete landa e nder leydi France landa lunda wiyete ka RN woni rassemblement national gonɗo e jillu muɗum jillu mum ngu balɗe tati e nder leydi Sénégal kanko Marie Le Pen noon o heeɓi fartange kay wawde joddade hoɗe gendi Sénégal hono Macky Sall ɓe jewtidi ko juuti noon ko fate toɓɓe kewɗe no fewi nde kanko Marie Le Pen noon nde o ummidi tigui to palais présidentiel to o waddi kuccam makko e jaydiyankoɓe holliri weltare makko mawde no fewi e joddademo e Macky Sall o holliri ɓe jewtidi toɓɓe kewɗe no fewi o holliri kadi e nder kuccam makko mo waddi e jaydiyankoɓe kanko Marie Le Pen o holliri tigui wonde leydi dengre Afrique ene foti heɓde taw ko siège permanent e nder conseil de sécurité nde loni o holliri kadi ɗum ɗon wona ɗin bojji wona hande o fuɗɗi woyde ɗum saabu guila ko ɓooyi ko adi hande o serani e woyde ɗin bojji e namdade kayde Afrique heɓɓere ko siège permanent mum e nder conseil de sécurité saabu wona lawol ko foti no dongre Afrique ha oɗo saaha mo gonɗen tawa ala hay siège goto permanent taw to sécurité to conseil de sécurité mo loni ha joni ko leydi Sénégal kektoɗen gam yidde tekkude ka ɓeydido tekkinde nden ka e kisala falde Kébémer walla mbiyen falde Louga kala ko eko taari ɗum jawgala leydi Sénégal kalfinare ko fate force aux armées hono Sidiki Kaba o waɗi inauguré nokkuji ɗiɗi e nder région mo Louga hen tawi kadi ha tengti noon to nokku biteɗo Kébémer o waɗi inauguré noon centre d'instruction woni nokku taw ko kodinkoɓe ɓe hinde gendarme to keblete heblo moƴƴo no fewi o waɗi kadi toon inauguré sa waɗi toon kadi inauguré e nder commune mo Dande brigade kesso tawi ko moɓe mbiyata brigade de proximité ine tawtora cérémonie o noon hono haut commandant de la gendarmerie nationale général du corps d'armée hono Moussa Fall ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen aljuma hanki o saraya ene tawe sunare mawnu no fewi saraya naɓe ene goya deƴƴani jaltugol aduna sagataɓe tato rewɓe taw ko asannoɓe kanŋe ɓe woyndu mumen kanŋe jorti woynu mumen to gasanno kanŋe jorti mumen ɓe goya ɗina bojjiɓe deƴƴani ɗum wonno ko jara commune mo Missira Siramana on ko aljuma hanki o kadi ko gaska taw kadi koto sagata gorko goto asanno kanŋe jorti e muɗuma to nokku biteɗo to jorti mum sagata gorko to nokku biteɗo Jura ko hen o hawri ela jalla kanko jaltuɗado noon o jeeno koto wuuro witengo Jekha Medina o wiyeteno ko El Hadji Damfaka on paami tigi aljuma hanki o goto e nder fande Saraya ko sagataɓe nayo mbasi toon pittali men e nokku to kanŋeji gasate ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar to leydi Sénégal ha joni jimowo kelme woni rappeur tawi kadi ko activiste biteɗo Mortal Gueye ɓurɗo lollide nit nofam o waɗi tigui o waɗi kuccam makko hakkude makko e procureur de la république ɗum noon ko caggal nde wali jammaji makko ɗiɗi e ni ɓuuri woni e nder kaso e mbadi garde à vue to commissariat central mo Dakar o waɗama déféré noon yesso parquet on nanguira noon ko noddude à la désobéissance wondude aux institutions e wonde ko wiyete menace de mort woni tigui wiide komi baro faade ɓen autorité ji judiciaire uji haffinaɓe ko fate ñawoje e ƴettude konngudi mursino fewi nder réseaux sociaux ji woni ko wiyete injure publique ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen yanade falde Kafrine dognoɓe autoji falde Kafrine ko nannoɓe tikkere hofgo juuɗe woni grève ɓena he nder mabɓe noon hen sofreɓe jeegomo mbiyama teeɓa ɓe nanguira noon ko yidde yinnode kay ya bonnude kaaki jeyiji laamu e kaake janane kala ɓe mbaɗama poursuivi noon e oɗo saha joni to tribunal mo Kolda eɓe toon paadi ñawore mabɓe ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen jen ha to Ziguinchor jabɓoɗen musidɗo men sehil men Amady Saga Kébé assalamu aleykum wa rahmatullah.
Salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ghalii Abuu Bah salmitama e dennangal hettoɓe weltare TV. Kabaruji garande en ɗo e nder Ziguinchor ɓe dañi partenaire uji ummiɓe to e Amérique. Partenaire uji mbiyete ko sukaɓe jangoɓe. Sukaɓe jangde ko noon de ɓe mbiyete kamɓe de ɓe gaddi ballal mabɓe fewte batte école aji e Ziguinchor e Bignona e Oussouye e Sédhiou ha yettanma Kolda. ene wayno élewaji ɗi ɓe ballitiɓe fewte batte jangde nde fette batte kayeji e bikuji fodde goto fof duuɓi ɗiɗi e sakuji e dennagal fofo ko ene wallitore e toniji. ɗum noon ɓe mbaɗi ɗum hanki moɓodiral mabɓe hanki to e Ziguinchor dokkal ngal. So tawi en ummima ɗon eɗen gandi Sédhiou naɓe de ɓe kolliti kamɓe ndema mabɓe de rewi lawol. ɓe coñi maaruji ɗi faruji ɗi ne wayno ko faro fof totti kala ko waɗano e muɗum. Faro noon woni enen mbiyata beeli ko wayno lordere en coyi en hoto en ko ɗiɗo faruji de ɓe gawata maaro ko ina wayno ɓe mbi ɓe dañi maaro koɓe meeɗani dañde. ɓe mbaɗino kadi fewde batte demal mabɓe bananuji yentude e guesa oras e guesa limon. ɗum ɗonne kadi alhamdulillah rabbil alamin rewi lawol. Guerte mabɓe ɗene kadi rewi lawol. ɓe kolliti weltare mabɓe hitande hikkande ina wayno ko weltare wonandeɓe. maire Ousmane Sonko maire Ziguinchor kanko de wonko haali o wi yoɓe gandu o woni lebbi sappo e nder commune Ziguinchor woni maire Ziguinchor. ina wayno hay hunde o waɗani ɗon laamu ngu ne haɗimo ɗannade ƴewode partenaire uji. ɗum noon yoɓe gandu kanko o wawa liggade holɗum commune o. ɗum noon ko noon tan o wonirta ha nde manda o timmi. yoɓe gandu wona e makko woni ko laamu ngu haɗimo yaltude yiiloyade partenaire uji gara liggo commune Ziguinchor. Weltare TV musidɗo moɗon Ahmad Issa Keɓe gorko mboto kabaruji ɗo fo radio Zig FM jokkude Ghalii Abuu Bah ñaamo ñebbe peɗɗi e kalaci fof de wiiga ko soko doj makko o ne fuɗɗima wambude. an Ghalii Abuu Bah emin mbima bisimilla mamin nelde catal ma so Allah jaaɓi. yallah ko en walde jam. Allahumma amina. ɗum noon mbaɗon cartal ngal ha timma. Seydi Keɓe kabaruji men e ɗemngal pulaar sen nommima to Ziguinchor koto leydi Mali paaɗen armé leydi Mali e kala saaha ene ɓeydo tekkinde arsenal muɗuma. joni kadi ɓe keeɓi ko avion ngaji taw ko avion ngaji guerre kisi pulo oɗi hinde aéronef wondude hélicoptère uji ko ñande alkamisa 19 lewru janvier gonɗen ɗum ɓe jaɓɓi ɗiɗon oɗon matériel to Bamako to aéroport international Modibo Keita mo Bamako ko colonel Azimi Koita horejo leydi ko kañum ardino oɗon cérémonie e tawtorede ambassadeur joɗiniɗo leydi Russie e nder Bamako wondude e hoore jagorde makko hono Choukela Kokola Maïga wondude ministre de la défense mo leydi Mali Sadio Camara wondude chef d'état major général de l'armée de l'air e dadiɓe hewɓe ɓe martabuji towɗi woni les hauts grade matériel mbiɗen moɓe jabbi o noon ko hélicoptère uji wondude e avion ngaji de chasse ɗi hinde Chukwa 25 e Albatros L39 ko ɗin woni koɓe jabbi pilotaji noon taw ko pilotaji armé leydi Mali de avion ngaji ɗi jetti caggal nde ɗi jaɓɓaka ɓe mbawi jolde majji ɓe beynidi ɓe diwiɗi ha dow kayen gam wadde e essai woni tigui ƴewdade no hélicoptère uji ɗi wondude avion ngaji ɗi kala holno golotto ha no hannirtini. ha joni ko leydi Mali keddoɗen jehen ha to Yorosom camp taw ko camp de garde mo wuuro Yorosom ɓe yanama ñande jamma alarba ina weeta alkamisa 19 lewru silto janvier 2023 ndu gonɗen ɗum ko waɗa boniɓe ɗon joguitiɓe ha teddi arɓe dow motoji men kañumen gari tigui ha tandi kam ka o woni aynade e temps o e ka o bomboje dadiɓe leydi noon mbawi dartadeɓe haaɓe jatiri ɓaawo caggal ɗum noon militaire caggal ɗum noon kamɓe dadiɓeɓe kolliri bila mabɓe bila mo laamu ngu holliri wonde kay ko militaire goto barmi hen hay goto noon wasani fittade mum to banggue koninkoɓe to. ha joni ko leydi Mali keddoɗen commissaire divisionnaire de la police hono biteɗo Fancime Coulibaly gaddiɗo commissariat de police mo Sira Koro Maguetena e dadiɓe muɗum ɓe pawi juuɗe mabɓe e fedde wuyɓe molanteɓe Allah no fewi diga sagataɓe jeegomo ɓe nan jeegomo noon ɓe andiren fedde noon andirno kay ko wawde wujjude ko fati e motoji e fati e motoji e gueɗe baɗe noon ardi fedde nde noon woni mawɗo fedde wuyɓe nde ko biteɗo Bakary Ba noon alias ɓuuri lollude ko Cobra ko wuyɓe ɓurɗo ko wuyɓe motoji ɓurɓe lollude ɓurɗo dowlude o jeeya e nder Bamako lamorgo leydi Mali. ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar seno mima to leydi Mali koto Burkina Faso paɗen
janguji pelle cebbitiɗe enen jokkine ɓeydi no feewi oɗo saaha kala e nder ha leydi Burkina Faso fodde kene ɓuura yimɓe capanɗe tati mbasi pittali men tawa hen sappo joyo ko wiyeteɓe les VDP woni volontaire pour la défense du patrie woni yerlitiɓe gam yidde kay gollodade e dadiɓe leydi ndi kay rende nokkuji mumen e jeeyi mumen ɓena noon ɓe mbasi pittali mabɓe e nder janguji nayyi badɗi e nder leydi badɗi to rewo leydi ndi janguji ɗi noon ɗi jangu gadol ngu fuɗɗi ko ñande alkamisa nguna jangu noon jane alkamus ko waɗi wadno boniɓe ɓe noon ɓe toɓɓuno ko poste avancé taw ko ɓeena wiyeteɓe VDP woni tigui ɓen wiyeteɓe volontaire pour la défense du patrie yerlitiɓe rende guure mumen nokkuji men e nder kan wuuro wiyetego Rakkio Tegga ko toon wuuro ngo noon ene tawe e nder région mo Bama to rewo leydi ndi to rewo leydi ndi to hirnangue région biyeteɗo Nayala toon kadi ko wat boni ɓe mbaɗi toon jangu mumen woni embuscade mabɓe woni jeeje mabɓe on jeeje noon ɓe tufino ko escorte ɓena convoi taw ko wiyeteɓe VDP woni volontaire pour la défense du patrie wondude militaire uji e dow lawol ummade Sénéna faade Sarama to banggue wuuro wiyetego Sanaba kadi toon ko seɓɓitiɓe jani e ngoɗon wuuro Sanaba noon e tawe nder région mo Banwa ɓe mbaɗi toon kene wona yimɓe jeetato jambureɓe woni civil en janguji nayyi ɗi kala mbaɗi ko ñande alkamis e aljuma hanki o mbiɗen fodde kene ɓuura capanɗe tato neɗɗo wasi hen fittade mum hakkude militaire uji e wiyeteɓe VDP woni yerlitiɓe e ɓen jambureɓe ha joni ko leydi Burkina Faso keddoɗen aljuma hanki o capanɗe jeegomo e ɗiɗo debbo wondude bebbeji nayyi taw ko biftanoɓe oɗo saaha kala guila yontere mayde nde wonnoɓe juuɗe seɓɓitiɓe kamɓe kala ɓe mbawi woppitede ha laaɓi e ballal konikoɓe leydi ndi kañumen mbaɗi ɓe libéré ɓe biftano noon mbiɗen ko guila yontere mayde nde hol ɓaƴini kabaru o noon ko télévision mo leydi Burkina Faso ɓe mbawi hollirde kay hay ɓen rewɓe image uji men mbawi hollirede tigui ha tengta wonde ɓe goppitama ha no hannirta ni kamɓe kala noon ɓe mbawi artirede to Wagadugu lamorgo leydi ndi koto leydi Niger paɗenam ko aljuma hanki nogas lewru janvier 2023 fuɗɗi ñawore ɓen taw ko dinnoɓe jerguide laamu Mouhamadou Issoufou horeje leydi Niger dadiɓe yinnoɓe jerguide laamu makko wonno ko ñande capantati e goho lewru mars hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas ɗiɗi koɓe capanɗe joyyi e jeetati militaire tumanoɓe kay tumanoɓe yinnoɓe jerguide laamu makko en yinnoɓe jerguide laamu makko ene tawe hen noon dadiɓe ɓe martabuji towɗi woni tiguile au grade wondude e soldateɓe ko wayno Demba Sumbul en e hewɓe wonɓe tawateɓe hen kamɓe kala noon on kuddata noon ɓe jinno wadde ɗum kay ko balɗe ɗiɗi ko adi kay investisseur kanko Mouhamed Issoufou koto leydi Guinée Conakry paɗenam ko aljuma hanki o fuɗɗi ñawore Alpha Condé e nogas jeegomo wonɓe taw ko jeeyaɓe e régime makko kamɓe kala noon ɓe ñawirte koko fati kay e ɓen taw ko wiyeteɓe les crimes de Alpha Condé woni tigui yimɓe wasnoɓe waranoɓe kay e saaha laamu Alpha Condé laamino leydi ndi tugui 2011 ha yetti 2020 hollirama noon fodde kene ɓuura temedde ɗiɗo neɗɗo warama hen e nder ngal ɗon dawal Alpha Condé e nogas jeegoma neɗɗo goɗɗo jeeyaɓe e régime makko ko ɓen jofano feɗendu tumaɓe kaya wargoji torture e enlèvement ji ɓe ɓuuri hewde noon e waraɓe ɓe noon ko jeeyaɓe kay e landaji lunda ha tenti noon ɓen salinoɓe ko fati e 3e mandat woni dawal tata ɓala ko fati e candidature on biyeteɗo Alpha Condé koto leydi Gabon udirten kabaruji men leydi Gabon ne tawi sunare mawdu no fewi jaltugol aduna e ministre mabɓe des affaires étrangères biyetenoɗo Michael Moussa Adamo ko aljuma hanki o yalti aduna tawi ko crise cardiaque yoɓi fittade makko o yani noon koye saaha kay o yinno e nadde sala taw ko nokku to wonno tigui conseil des ministres woni jonde jagorɗe ko ɗon o saminde o yani noon o dillata o dalata ko ɗon ɓe mbaɗimo e werlaɓe nayimo tigui to hôpital militaire Oumar Bongo Dimba o waɗa ko wiyete réanimation juutani noon ko hen o yalti aduna ko ñande jeenaya lewru janvier gonɗen ndu o waɗano reconduit woni tigui laamu ngu yamirnomo kadi yo jokku golle makko e wonde jagogal kalfinaɗo ko fate gueɗe caggal leydi jokkodiral leyɗele o jibinano noon ko guila ñande sappo lewru janvier 1961 to wuuro witego Mankuku ene tawe to rewɓajo funnague leydi Gabon o woni noon fodde gueɗe wona duuɓi sappo ambassadeur joɗiniɗo leydi Gabon to dowlaci dettude Amérique woni 2011 ha yetti 2020 koye juillet 2020 noon ko guila nden o waɗa ministre de la défense caggal ɗum noon en 2022 o waɗa ministre des affaires étrangères Ali Bongo horejo leydi ndi holliri tigui wonde leydi Gabon ene tawe sunare mawde no fewi wasi tigui jagga
caggal mangal wasi tigi diplomate mawɗo kono kankone o wasi sehil makko ɓi nene makko musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceer ko ɗum ɗo wonno ko min tongan noon kabaruji mon e ɗemgal pulaar e sawto he ko musidɗo mon sehil mon Ghalii Abuu Bah to jigen so ko Amadou Isaga Kebe ene nangani en karalagal ha mbawon yiide en to banggue neta ɓosoje ko miñumen sehil men Saydou Abou Bah ketkimalaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on